kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hira mon min guiɗorɗo ko fate kabaruji États-Unis puɗɗoɗen ko fate we balɗe jeegom walla jeeɗiɗi garoje ji toɓoji e keneli ɗo ene Cincinnati ko taari ɗum ñalawma hande ñalli ko 23 degré ɗum noon ɓuuɓol tello seeɗa hay woni 20 degré jammaji ɗi tugui tan dimanche janggo hay tan ma dimanche yontere artu yonte ene wayno ko température ma continue wonde konde 24 degré et 32 degré tugui tan alarba garo hay tan ma aljuma ene wayno ko température ma muntude no fewi hay to 32 degré ko jiiɗa e ɗum noon tuɓoji ndamina en ɗeɗo balɗe garo tugui tan samedi hande hay tan ma samedi nogas lewru juin tuɓoji kewɗi ma jii e diwan Cincinnati ko tayri ɗum khabaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to men e ɗum noon wayni ko ha hare wonde oɗo sadio hakkude kamɓe démocrate en kamɓe républicain pour heftude ndeɗo jonde no kanko sénatrice Susan Collins mo jigui toon to men ene wayno ko kamɓe démocrate oɗo sadio min goni koye ande seeɗa kono ko no wawi wade foof tugnade hande khabaruji bindaɗi toon to Fox News bindaɗi kadi MSN bindaɗi kadi journal uji kewɗi ɓe mbi wonde ko wotoɓe toon wonɓe toon to men ɓe mbi wonde haysinde ko kanko oɗo candidat biyeteɗo Platno gueɗe kalte Graham Platno gueɗe kalteɗe makko sibabude jotodiri won rewɓe won walla kadi caɗele won kañumen koye men ma ɓuuɓe guite men pour supportam ko wawi wonde foof ene holle oɗo sa joni toon to men ene waɗi kuulal gongal toon bingal wonde so tawi parti bawɗo wonde foof suppose so tawi kanko gañi woteji primaire toon to men pour wonande candidat démocrate so yeehi ha woteji pandima ɗum noon ko mois de novembre kamɓe parti démocrate en mbawi ƴewde neɗɗo kadi soɓe gandi wonde ko kanko so yeehi woteji mawɗi o wasa hawde ɓe ƴeewa neɗɗo goɗɗo ɓe lomtini ɗum ɗon ko wawi wonde foof ene wayni ko kanko Graham Platno o yiiɗi ko yandinde hono Susan Collins ɗum noon ko républicaine bon comme ça kamɓe démocrate ɓe kefta nde ɗum jonde toon to men ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo sa joni hen wayni ko jonte garoji ɗe won état ji won ma mbaɗ woteji mumen taw ko primaire mbiyat ɗum pour ƴewde holkono candidat en pour wonande oɗon parti khabaruji men États-Unis hande toon to Rhode Island toon juge goto fédéral kañum hoɗum waɗi ñawore ñande aljuma nde walla ñande alhamis nde pour wiide wonde ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon ko yimɓe liggotoɓe laamu makko fof guila immigration hay homeland sécurité o waɗi yamirore e mumen pour yo ɓamtu ko yacci en hono gueɗe ɗe ganduɗa gonnoɗo ɗon pour fate namdo ɗaɓɓoɓe ko fate sonnade ɗo e leydi ndi ɗum noon koye guila immigration ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump gouvernement makko dartini ɗum wonande yimɓe natoɓe ɗo e leydi he walla natɓe ɗo e leydi he waɗoɓe kayitaji pour wonde réfugié walla yimɓe min ganduɗa wonnoɓe ɗo min kañum koye minen mbanno kayitaji pour wontude citoyen ji walla koye noon ene wayno ko kamɓe ɓe dartini ɗum ko wawi wonde fof kanko oɗo ñaawo gonɗo toon to Rhode Island caggal kadi nde gullitade gara e makko wonde gouvernement Donald Trump gueɗe waɗi ɗe ene wayno waɗi yimɓe wonɓe ɗo en ɓe taw ko yimɓe hoɓɓe wonɓe ɗo en mbiyata immigré wadde ɗumen e situation ngaji kamni ɗum mbawa dañde won hen ni mbawa dañde hay kayitaji walla hesɗitinde kayitaji ɗi ligorto en par ce que fof ɓe dartini ɗum won hen kadi mbawa dañde jaabol ummade immigration sibabude demande uji ɗi mbaɗi pour ko fate wonde réfugié ji ɗo en walla wonde ɗo e citoyen ji walla koye noon hay ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa kanko juge o wi o wondi ko ene wayno ko kanko Donald Trump administration makko suuɓi tan ko won leyɗele won wiide wonde ko ɗeɗo leyɗele kamɓe immigration maɓe kadde ɗeɗon leyɗele hebde kayitaji e ɗum noon ɗeɗon leyɗele sibabude kadi ko ɗen woni peeje ɗe kamɓe gouvernement Donald Trump ɗo hutiri tugnade ha hande kanko juge o waɗi yamirode makko ɗum noon ko aljuma hanki wiide wonde ko kala ko dartino ko fati immigration ɗum noon ko guila e demande uji nannotenoɗi walla natoɗi walla kadi gueɗe ɗe ganduɗa ñawoji baɗanoɗi kanko gouvernement Donald Trump yo pudde ɗum andaka noon holto ndeɗo yamirode holto jogori ha ɗoyti ene fada yontere aronde so tawi kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe mbaɗa kadi kamɓe appel pour ƴewde ko ñawoɓe woɗɓe taw kañumen koye men goni koye dow oɗo ñawo so tawi ne mbawi firtude ndeɗo ñawol ha hande khabaruji men États-Unis e ko ummi toon to Washington hanke tugnade kadi journal uji ko en AP ɓe mbi wonde ko en wayno ko yimɓe liggotonoɓe FBI surtout yimɓe joguiɓe yimɓe ɓoyɓe liggade e FBI ɗum noon kadi ko yimɓe joguiɓe karallagal no fewi oɗo sa joni kadi yiyama ceggol men kadi ɓamti ɗum noon ko kanko Kash Patel ɗum noon yamirore Donald Trump tugnade ha hande AP News ko haali ene wayno ɓe ceeki ɓeɗo yimɓe enquitannoɓe ko fate oɗo église ɗum noon ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati takkanoɗo kañum horum ene waɗa gueɗe ɗe ganduɗa en ko fate no hullude fitinaji
ɗi kadi ko gueɗɗe ɗe ganduɗa en pour leñol contre leñol ene wayni ko ɓen ɗon enquêtanoɓe ɗum ɗo ɓe ene wayni ko kanko Kash Patel ene wayno seki ɗumen ɗum ɗon kadi ko gueɗɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump mo continue hande wadde oɗon politique pour segde kala yimɓe ɓe ganduɗa en hawnaki waddoɓe yimɓeɓe supporteur uji makko haysin ɗiɗon supporteur uji ko yaɓɓeɓe lawol e ko yiya kadi ene wayno ko kanko Donald Trump e nder congrès kadi ɗo ƴefti o wi wonde ko yamiri hono mo waɗi ɗon yo won temporairement kañum hoorumi directeur intelligence national wonde kanko biyeteɗo Bill Pult wi ɗum ene wonde ko kala ɓe ƴeewa kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓoyɓe ɗon taw ko yimɓe joguiɓe humpito no fewi toon to intelligence national kanko hoore makko kanko Bill segde ɓeɗon yimɓe ɗum ɗo fof noon ene wayno ko kanko Donald Trump nde o namda nde kadi o wi wonde ko ene wayno ko haysinde oɗon Bill o seki ɓeɗon yimɓe ɗum addantama hay caɗele goto par ce que ɗaminaki continde nomde Bill Pult kañum hoorumi yo won directeur intelligence national ɗum noon wonat ɗon tan ko pour temporaire ɗum ɗo fof kadi ko peeje ɗe ganduɗa kanko Donald Trump mo continue rewde hen pour segde kala yimɓe joguinoɓe ko wiyete karalagal walla humpito e laamuji goɗɗi hayso ko liggoto ko e biya hayso ko liggeyaji men ene moƴƴi ha ande toon to États-Unis toon kadi to Arizona ko yalti ñande alhamis nde hono kanko attorney general gardi toon de justice toon to état Arizona kanko biyeteɗo Chris Myers e nder gueɗe ɗi jaltude kadi ne wayno ko cour suprême mo Arizona kañum hoori mo rokki gonga hono kamɓe ɓeɗo avocat ji ɓeɗo yimɓe takkaɓe kañum koɓe mbiyama woni juroren ɗum noon pour firtude woteji bannoɗi toon hakkude kanko Donald Trump e kanko ancien président Joe Biden kanko gardi toon département justice o woni ko ɗiɗo avocat ji mbino wonde ko jury gaddaɗo pour yo ñaaw wonande ko fate ɓeɗo en wayno ko kollaka gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa taw ɓeɗo ko takka mbiya mbaɗima taw mbaɗa en ɗum ɗo fof noon ko woteji bannoɗe hitande ujunaji ɗiɗi nogas taw kanko Donald Trump en wayno ko yimɓe makko garino hen défendude hen pour wiide wonde ko ɓeɗo électeur uji suɓanaɓe Arizona wona électeur uji gonga kañumen goni électeur uji ɗum ɗo fof noon tawa ko fraude ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe dokki gonga avocat ji ɓeɗo yimɓe nangaɓe toon ken wona sappo e jeetato neɗɗo kanko Chris May wawde sa joni ala fayre fof nde jogui la artirde kadi grand jury goɗɗo ɗum noon kadi ne wayno ɓeɗo ñaawe ɗum noon kadi ko hunde nde yiɗano wadde saabu ɓeɗo ene ñawore mumen fuɗɗima guila kanko Donald Trump o ƴeftani laamu kadi ko ari ko kanko Donald Trump justice makko e avocat ji kewɗi walla ɓeɗo yimɓe pour wiide wonde ken poti woppede ene wayno ko ɓeydima leltude ñawore mabɓe ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko attorney general gon toon Chris Myers o wi wonde kadi ne wayno ko mabɓe continue kadi fawde ɓeɗo yimɓe takkaɓe sappo e jeetato bonnande kadi ene wayno nawde ɗum to grand jury goɗɗo hande toon kadi habaruji men États-Unis tugnade hande ko yalti toon to Detroit ono kamɓe toon to yalti toon to Detroit ene wayno ko candidat goto ko démocrate biyeteɗo Abdullah El Said ɗum noon ene wayno ko kañum hoore mum jiɗɗo wonde sénateur toon to congrès ene wayno ko kamɓe syndicat toppiti ko fati liggueji ene wayno ɓe mbi wonde ko ɓe nanganimo jungo ɗum noon ko kanko biyeteɗo Abdullah El Said ɗum noon pour wonde congrès e kanko kadi debbo biyeteɗo Jocelyn Benson ɓeɗo yimɓe kadi yimɓe démocrate en kamɓe yahoɓe toon woteji surtout en balɗe garoje ɗe en ɗum noon ko ñande 4 lewru août pour won gagnade élection ngaji primaire toon to Michigan e surtout en kadi tawede wotoji baɗoji lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji men toon to États-Unis ummade toon to Maine tugnade kadi ko winda toon to CBS News hono kanko Graham Plattner ɗum noon ko candidat démocrate pour ƴeewo oɗo sa joni gagnade élection ngaji primaire baɗoji toon yontere aronde ene woni kadi won caɗele jaltuɗe kadi ñande alhamis ɓen ɗo en ɗum kadi ko tugnade New York Times ko windi wonde debbo goto kañum hoore makko meeɗi wonde jaadiɗo makko kanko biyeteɗo oɗon debbo wiyete ko Lindsay Fifield ene wayno kañum hoore mum wi wonde ko ɓe gonnin sehlaɓe donc ɓe battini yaltidde ma won duuɓi sappo joni kono ene wayno ko kanko Graham Plattner sasa fof mo holla fitinaji surtout yen wondude oɗo debbo en gotol ni ɓe wiide makko kanko oɗo debbo wonde ko kanko Plattner o wawi no haaji juuɗe debbo o fosi ɗum kadi haw puusi ɗum to ko wawi wonde fof kanko Plattner o ɗum ɗo ko gueɗe ɗew yeddi ɓe no puɗɗo kamɓe démocrate en wiide ɗum ɗo fof ko peeje kamɓe républicain ji mbaɗata pour bonnude inde makko ɗum noon surtout yen wallude hono kanko Susan Collins beelam gaño ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Plattner ko caliɗe ɗiɗon halluji ko démocrate en waɗa sajum ko pecci wonande est ce que ne poti continude supportudemo walla poti konta ko wawi wonde fof kamɓe démocrate en waɗa sajum ko fecciɓe seeɗa ko wonde est ce que kanko Graham Plattner haysindo hawi woteji primaire toon to Maine est ce que mo jogori wawde kanko hoore makko gagnade woteji e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom saabu kamɓe démocrate no ɓe ɗamini wonde ko républicain mam ɓeydi wadde hen kalisaji pour bonnude inde makko surtout en beele wotoɓe toon to Maine ene mbasa wotande
min hande ton to Washington e ko hollete o do Sadio kanko Donald Trump en woni ko cadel do felanno no ancien président Joe Biden de en ko den cadel ngarte makko hollama laabi kewdi walla nokkuji kewdi kanko hoore mo taw woni basuji dum non ko yimbe jaabe la makko kanko Donald Trump mo holle mo daani walla hen Sadio mo holle ni mo hara dum non kadi en wayni ko haysindo kambe ko en jeedi Vance e kanko kadi Marco Rubio e ben continue wiide wonde ko Donald Trump hono mudum e wasde hono mudum e tinade e tidde parce que neddo mo danta wodan dum do fone wayni ko semtinde ko hollete ko en wayno odo Sadio ko beydade semtinde kambe beedo di surtout defandobe mo kanko Donald Trump sabu en wayno odo Sadio kala ko felanno walla kala ko to nyirano ancien président Joe Biden pour wi dum ko neddo danto tout le temps en wayno ko dum hollata odo Sadio do way won fo yiyede mo wonde surtout batuji yimbe be liggondirta tabe ngone batuji taw kanko hoore makko dai kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar khabruji men international pour den ko tonto funangi badi dum non ko tungnade kadi e kambe iranabe ko kala mbi wonde ko odo Sadio jikku kambe États-Unis jogade be wasde be jogade anni pour ko fate en ko fate de ko hunde addude cadele wonnan e dido nokkuji gondi ton to Moyen-Orient dum do kadi fo dido hallu fo ngari ko ciagal de kambe États-Unis e kambe Iran kadi be gossondiri en wayni goto mabbe fo felli ko don tungnade ko Iran nabe kali walla ko États-Unis haali be mbi wonde ko kambe e Iran nabe mbawi no wirlade bomboji walla tonto Kuwait e Bahrain dum fo ari ko ciagal de tungnade ko Iran haali kambe États-Unis be mbi be cammini dronaji attaque ko dronaji kambe Iran na berlo huccinde dum ton e cirtol Hormuz dum non ko ne wayni ko kambe États-Unis ciagal mudum be mbawi kambe neldude bomboji tonto nokkuji di ganduda taw ko radruji mabbe kambe Iran ngoni radruji mabbe ngoni pour wawde tinde kala gede garoji ton dira ko way won fo dum do kadi ko hunde ganduda en kambe États-Unis odo Sadio e odo nyalom battude temdere ciagal de kambe koy mabbe ngoni e guerre kambe États-Unis e Israel mo puddi ton dira en wayni ko dum kadi ko cadel mabbe wonande go lammo ko kanko Donald Trump sabu odo Sadio no netti jogade support wonande yimbe américain surtout ko fate odo guerre dum non siftinde on tan ko en wayni ko balde binde en ton to sud représentant kambe républicain ji won jante e démocrate pour waddi wiide wonde ko kanko Donald Trump dole de jogi ko fate déclare de guerre et surtout guerre gonade ton to Iran en wayni ko be dartini dum hande ton to Moyen-Orient kadi Israel na woni kanyumen ko yimnen continue wadde ataguji mudum ton to bangi worgo Liban tungnane be kali be bi wonde ko famdi fo yimbe sappo baram dum non ko ciagal de kambe Israel na ndim bomboji mabbe ton to bangi worgo Liban e bedon mabbe ne jayen au moins yimbe taw ko officier supérieur hande ton to Gaza kadi tungnade hande ko yalti khabruji gumi ton Al Jazeera on kambe Israel na be mbawi yande e tillis go kadi tillis o kadi be mbawi warde yimbe ko famdi fo yimbe jaata tungnade hande khabruji gumiri ton to Gaza bedo yimbe fo ko e odo tillis kadi ko yimbe famille ona wad boni en ko donc bedo yimbe sappo yimbe jaata Palestine e warabe ton e kadi woni ko kambe Israel kadi be ngani ko famdi fo sappo jeena dum non ko ton to Gaza khabruji men international tonto Freetown hono kanko gardido leydi Sierra Leone hon kanko biete Julius Semada bio en wayno wawi fottude kadi délégation goto gumi ton Sénégal odon délégation non to ardi dum ko kanko gardido ministère des affaires étrangères mo leydi Sénégal hono Cheikh Niang dum non tumna andi ko kanko Julius ko haali wi wonde hande be jogi weltare mawdo walla mo jogi kadi teddugal mongal odo Sadio fottude délégation walla neddum nelado kolado mo kanko nelado mo kanko Bachir Diomaye Faye woni ton Sénégal hono biete monsieur Cheikh Niang e odon délégation kadi tungnade hande khabruji gumi ton Sierra Leone kanko Cheikh Niang kadi o marde hono biete général Biram Diop ko woni ko kanyum hor medi wonde ministre forces armées ton Sénégal e kadi en wayno ko laamu kesudo gongu ton Sénégal ko kanyum tobbi odo Sadio yo ardo kala commission CEDEAO dum non en wayno ko tungnade hande ko hala son en wayno ko Sénégal won ko fewntade odo Sadio jeftude ngardingu CEDEAO e surtout kadi en wayno nder ko teskirno e nder botuma manungu ton to Abuja en wayno ko nyadde lewru décembre hitan ujunaji no gasse joyi kambe Sénégal en wayno be disignam yo gardo CEDEAO pour surtout continde manda CEDEAO jogi manda mo biata hitan ujunaji didi no gasse jeegom ha hitan ujunaji e capantes le général Biram Diop lomtoto ko Oumar Aliou Touré ko wonto kanko Biram Diop e kanko Cheikh Niang en wayno be jabbama ton to Sierra Leone khabruji men international hande ton to Sénégal en wayno ko kambe parti Pastef ko hande woni congrès mabbe fuddoto dum non ko fama hen tan ko délégation ngaji keedi ngari kanko Ousmane Sonko e ko tiskira en wayni odo sa nyalom hande samedi jeegom lewru juin hitan ujunaji no gas jeegom en wayno toddama kadi yo won président walla gardido Pastef les patriotes dum non kadi en wayno ko be mbi wonde ko e jabondiral kambe wonobe ton fof botum bonnongo ton to jamnyaajo Dakar en wayno ko kanko toddama yo ardo ndedo fet dum non tungnade kadi e woteji di
jalti ni wayni ko capanɗe temedde joyi capanɗe jeetati e jeenayyi kañum en gooti en wayni ko temedde joyi e capanɗe jeetati e jeenayyi fof mbi wonde ko kanko Ousmane Sonko o ko kanko foti wonde candidat ko wawi wonde fof en wayni ko vote o kadi ɓe ɗumnade tugnade noɓe kaalide ɓe mbi tawgol participation oɗo congrès wayni ko ɓe mbi ko 98,5%. ko wawi wonde fof kanko Ousmane Sonko kadi ɗum kadi ko gueɗe ɗe o haalno e ɗum noon e balɗe 4 walla 5 ɓennuɗe wiide wonde ko parti Pastef so tawi neɗɗo laamaki ene hutori ɗum walla ko e noon so tawi yiɗi ko laamade tawana parti Pastef ne wayno jogoɗan laamade ɗum fof kadi ko menace uji ɗi huccinno e Bassirou Diomaye Faye kono ko teskirino tan ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye non seulement gouvernement kesso ƴeftaɗo hay goto e Pastef mo ganduɗa en taw ko kañumen neɗɗo Pastef mo ganduɗa en kam Ousmane Sonko on wawi faw dum yamirore waɗaka hen mais kadi ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye o continue kadi e wiide wonde o continue kadi kanko hoore makko werlade konnguɗi ɗum noon ko guila e wajuji en ha e malli en a wiide wonde ko démocratie ko hunde fonde respecter laamade leydi ndi laamorta ɗum ko so tawi wona fitinaji wona hareji wona toñangueji neɗɗo laamorto en ko woteji neɗɗo laamorto kadi ko ɗoftade kuule leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri hakkude makko kanko Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye nano ɓeydo mawnude sa joni toon to Sénégal tungnade kadi habaruji gomriɗo toon hono kamɓe FMI Fonds monétaire international eɓe ɗaminama maɓe neldi délégation timmuɗo toon to Sénégal ɗum noon ko ñande 15 walla 16 lewru juin ɗum noon kadi fudditade kaldigal gonnogal hakkude kamɓe Sénégal e kamɓe FMI surtout ko fate ɗiɗo kalisaji ɗi ganduɗa kamɓe FMI eɓe bloqué ko caggal nde kanko Ousmane Sonko nde yaltino haalluji guila nde ɓe puɗɗi laamu nde wiide wonde ko won ñamale cuuɗaɗe walla cornaɗe ɗe kamɓe ɓe jiiti ko wawi wonde fof ɗum ɗo en ala ko yaltina hen guila nden ene woodi walla woodan kono ko wawi wonde fof FMI guila nden kañum hoore mum kawko dartine junggo mum ko fate walludeɓe kamɓe leydi Sénégal. habaruji men hande toon to Sénégal cektorɗen ko kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal en wayno ko samedi hande o yihino toon Touba ɗum noon ko yettinde dowuji makko caggal cankugol hono kanko biyeteɗo Serigne Cheikh Saliou Mbacké kono noon ko teskira hen en wayno ko caggal nde o fotte e hohoɓe wonɓe toon ɓe hono kanko Serigne Mountakha Mbacké konngol porte parole makko biyeteɗo Serigne Bassirou Abdoul Khader Mbacké en wayno o wawi wajede Bassirou Diomaye Faye o wi ɗumen wonde ko alay saago tinno no fewi alay saago kadi siftor ko kañum woni gardiɗo leydi e kañum kadi yo wat peeje fof wonde e yimɓe fof haysini ko ɓeɗon wona supporteur uji makko ɗum noon kadi ne wayno ko kanko khalifa gonɗo toon to Mbacké kadi o wi wonde ko o siftini kadi président gardiɗo leydi Sénégal ko sahaji ɗi ene muusi oɗo saha joni e kadi ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Sénégal on foti wadde kala peeje ɗe wawi wadde dañde peeje ɗe ganduɗa ɗe wawi wallude Sénégal naɓe fof e wayno kadi ko kanko ceerno o kadi o hesɗitini kadi yidde makko koɗo makko gardiɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye ko ande heewi toon toon to Mali hono agent français goto ɗum noon kene wayni ko kañum hoɗum nanggaɗo ñande 17 lewru août tan ujunaji 25 ñalawma aljuma ɓenɗo kanko hoore makko ñawama toon o ñawa noon wiya wonde ko espion e kanko hoore makko wonno koye peeje yentude yimɓe wat boniyankoɓe ɓuuri dillinde leydi toon to Mali ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni tugnade hande habaruji gomriɗo toon to Bamako kanko o ñawa ko yo sokki duuɓi 20 ɗum noon ko ɗum noon surtout koɓe paymi ko hen sibabude gueɗe ɗe waɗata ko fate no bondude leydi Mali ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ministére affaires étrangères leydi France ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko takku ko ɓe takkimo taw ɓe ngala fof fondement ko gongueranteje ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe français ɓene ƴeewa peeje fof mbaɗo wonde pour wawde ɓiltudemo kanko français o e kadi kamɓe français ɓene continue wiide wonde ko en meeɗani ko ɓenni en meeɗani ko jogori arde kamɓe koye mabɓe tawede kala gueɗe fitinaji gonɗi toon to Mali ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde kadi ɓeydore mawninde uure wonde hakkude kamɓe France e kamɓe siftinde on tan ko guila lewru août nde o nanggade hono kamɓe France ene wawi ɓe dartinino kala ko wiyete jokkodiral habde wat boniyankoɓe gonnogal kan hakkude kamɓe français e kamɓe malinaɓe ene wayno kadi ɓe ciftini kadi ko kanko hoore makko oɗo français nde o nanggate nde ene wayno o nanguita koye soldateɓe malinaɓe kanko no wiyete ko Yann Vi o nanguita koye soldateɓe malinaɓe ko ɓuuri hewde ɓeɗon soldateɓe oɗo saha joni ceekam e heddiɓe nanggaɓe fo e goto men meeɗan taw ñawede ko wawi wonde fof kamɓe leydi Mali ɓe mbi wonde tugnade hande habaruji gumri toon ɓe mbi ko ñawore nde kadi ɗo waɗa ɗo koye nokkuji guddiɗi donc ko hay goto tawa ko fate public habaruji men international hande toon to Mauritanie tugnade kadi ko winda toon to journal biyete Salani on ene wayno ko kene wona ko famɓe fof 190 neɗɗo taw ko yimɓe jolnoɓe e laaɗi pour yadde ummade toon to tuuɗe gonɗi toon to Mauritanie fade toon to Europe ene wayno dartinama e oɗo subaka samedi hande ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko kaɗon laana kadi ummino ko e nokkuji tufde ɗe goɗɗani Nouakchott e kadi ene wayno ko ndeɗon laaɗi ɗi jiita nde ene wayno ko ɗeɗon laaɗi ɗi jiita ɗum noon ko nokkuji to liɗɗi jeeyato toon to Nouakchott tugnade hande communiqué ɓeɗo
enquête ɓe wi wonde ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe ken won 174 neɗɗo fof ko gambinaɓe donc e waɗi oɗo groupe kadi ne waɗi yimɓe ken wona 150 taw ko worɓe ene waɗi 25 rewɓe ene waɗi kadi sukaɓe 12 taw ko cukalon kon keɓani duuɓi kelli fagal ɓe kelli faka taw wawi wonde fof ene wayno kene limte ɗiɗo nationalité ji ɓeɗo yimɓe tawaɓe toon ene limti en taw ko Sénégal na ene waɗi Sénégal naɓe jeegom ene waɗi Nigérian naji ene waɗi Sierra Leone neɗɗo goto jeeyaɗo Sierra Leone ene waɗi kadi neɗɗo jeeyaɗo toon to Benin ko wawi wonde fof oɗo sahaji ni kamɓe fof ɓe gartirama dow e kadi eɓene nanga pour enquête no continue ko fate ɗeɗo peeje ɗeɓe joguino bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonnoon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma asette jeegom lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom gasi haalaɓe noon hawnaki ma e gartu janggo kadi ko fate sport so tawi jogo weeyo moƴƴi surtout en équipe meɗen wonɓe toon to Nouakchott ma mbaɗen page ko fate sport e oɗo ñalawma dimanche garowo ɗum no yen mbaali janggo musidɗo moon Amadou Touré haltana on ha janggo kadi on jarama.